ñande jeslaare nogase jeetati cuk ujunnaji ɗiɗi e nogase nayi sagal jibinede annabi isa mo jame kisi gone mum o ina hawre alarba nogase tati dewa haran hitande ujunere e temen nayi caɓannayi jeegom ferga ñalde malande e men ketteɗen lawguri fulfulde tv Pulaar e pulareeje. Pulaar wi weli hiwde ko dariiba kono wona ɗuggitiiba ina rewe colli. Holko ngal ɗo pularewal maɗi? Ngal ɗo pularewal yiɗi wiide tan ko weli wallude ko dariiɗo kono wona ɓappiniiɗo. Weli rende ko dentiiɗo denɗo hoore mum kono wona belsindiiɗo mo suraaki suuraaki. Baɗowo cuurel ko mbaɗɗa galeyel ko mbiiɗa. Jaggaani koyngal mum reenaani ɗemngal mum. Anne Pulaar ina wiya naange yornata ko hollaaka holko ngal maandi. Ngal pularewal yiɗi wiide tan ko ngam caɗeele ma ñawde ko aley sago a daronto kollita ɗum foɓɓe waawde ñawdandema caɗeele ɗe. So rafi mum so fodde mum ko ma darane hollite heɓɓe heen nde safaara mum dañe ko ɗum waɗi fulɓe wiide weli jingande ko duudotoɗo koye sawtol arɗo jaamo windi ñiibi e malaɗo jallo mo luggere pooli boɗeji. lawguri fulfulde tv wi'en ala leñol ɓurgol leñol gongol ala ɗemgal ɓurgal ɗemgal woodi tan ko leñol ɗemgal ngal sagataɓe mum dari sirge ni gam ɓamtare mumen yo joom ñallu saro e adunaru ndu kala.